Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo yettugol en Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko Allahu tabaraka wa ta'ala neeminɗo e hoore men o ɗo neema mawnuɗo woni neema Islam. Mo anndanɗaa hoore ma, o ɗo yoni neema mo tawata ko neema mawnuɗo, o ɗo yoni neema mo tawata ko neema yettiniiɗo. Ko waɗi noon, ko ɓuri mawnude e neemaaji ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala neeminta ɓiɗɗo Aadama fof, ko faamingol mo kaa ɗo diina makko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, o tuma honno neɗɗanke on, o fewtina e kaa ɗo diina, o wakkilina neɗɗo on jaɓugol kaa ɗo diina. Ɗum waɗi si tawii nde yetta mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, o suɓaade en e o faamina en kaa ɗo diina makko tedduka. Eɗen toro mo kanko Allahu jalla wa ala, yo ittu e yurmeende makko nden kanko jalla wa ala e ɓural makko ngal, o ɓurta en faaminde kaa ɗo diina makko tedduka, o duumina en e hoore kaa ɗo diina, o ƴettita en e hoore makka. E ɓaawo en duwanaali Nelaaɗo men on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wondude e ɓee ɗoo sahaabaaɓe maɓɓe tedduɓe, e kala on neɗɗo artuɗo ɗaɓɓiti ɗate maɓɓe ɗen haa o faami ɗe, kanko neɗɗo on o rewi e ɗatal maɓɓe ngal, kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalaamu e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Haray wona karamokooɓe ɓen ɓe maakirani en non, insha Arrahmanu jalla wa ala, yewtere men nden e oo ɗoo kiikiiɗe tedduɗo, e oo ɗoo kiikiiɗe mawnuɗo, e oo ɗoo kiikiiɗe mo Allahu subhanahu wa ta'ala suɓanii en, no yowitoo e hoore toɓɓere wootere, nde hino wiyee tahdibu nafsi an ahwa'iha, bi maana ñëwugol kii ɗoo wonkii, itta wonkii kin e jokkugol beleeɗe makki on, holla wonkii kin ko honɗum woni ko Allahu tabaraka wa ta'ala tagiri ki, ƴetta kii ɗoo wonkii jokkina ki ko Allahu jalla wa ala faalaa kon, fii yo kii ɗoo wonkii malo e ñalaande darngal. Ko waɗi non, gooto kala e men no anndi, Allahu subhanahu wa ta'ala tagu wonkiiji ɗin ɗi fow majji, o waɗi ɗi wonkiiji ɗi tawata ko wonkiiji façonji nayi. E nder ɗin ɗon wonkiiji, o waɗi wonkii goo, kin ɗon ko wonkii ki anndanɗaa hoore maa, ko kin ɗon woni wonkii ki tawata ko wonkii fellitanaaki maloore. O waɗi wonkii goo, wonkii ki tawata kin ɗon no tanƴinanaa maloore. O waɗi wonkii goo, kin ɗon ko wonkii ki anndanɗaa hoore maa ko fellitanaaki ko wiyetee malkisaare ko. Kanko tabaraka wa ta'ala o waɗi wonkii goo, nafsun mutma'inna. Wonkii ki anndanɗaa hoore maa ko wonkii deeƴuki, wonkii jaɓuki kanko Allahu tabaraka wa ta'ala ko o faalaa kon, wonkii ki tawata hiki jebbini ko Nelaaɗo alayhi salatu wassalaamu wonnoo e mum kon, ko ɗum ɗon woni ko ki iwtirta ɓaawo mum, ko kii ɗon wonkii woni ko wiyetee an-nafsul mutma'inna. Ko kii ɗon woni wonkii ki anndanɗaa hoore maa, ko wonkii ki Allahu subhanahu wa ta'ala suɓii o tagi, tawi ko wonkii ki tawata kadi ko wonkii maloyteeki ñalaande darngal bila shakkin wala rayb. Waɗi si kanko jalla wa ala o wi'i, si tawii hawrii sifa ɗin ɗon wonkiiji no maayude, bi maana malaykaaɓe ɓen no arde ƴetta sifa ɗin ɗon wonkiiji ɓe naɓa, kamɓe malaykaaɓe ɓen ɓe nodday wonkii kin ɓe wi'a, "Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Kamɓe malaykaaɓe ɓen ɓe aray ɓe daroo e hoore neɗɗo on, malakul mawti ewnoo kii ɗoo wonkii laaɓuki. Ɓe maaka, "Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ko ayyo wonkii deeƴuki, ko ayyo wonkii suɓinooki diina Allahu tabaraka wa ta'ala, ko ayyo wonkii ndaarunooki aduna e welii e fotii aduna wallini feere, ko ayyo wonkii ndaarunooki ko welata ɗum tawi no lunndii diina terti, ko ayyo wonkii wonnooki wonkii ɓaawo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, woni an-nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki. Hannde rutto yahaa ka Joomi maa, radiyatan ko a weltanaaɗo, bi maana ma radiyatan ko a weltoytooɗo, mardiyatan ko a weltanaaɗo kadi. Si tawii hawrii wonkii ki wowlanaama, bi maana oo ɗoo bishaara moolanaaɗo, woni ndee ɗoo weltinannde teddunde, wi'ugol wonkii ki radiyatan ko ki wonkii weltoytooki, Mardiyatan, wonki ɗi anndanɗaa hoore ma, ko ki Allahu tabaraka wa ta'ala weltanoyto wondude e denndanangal malayka ɗen. Malaykaajo o wiya, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Bi maana Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i, wonde yo men wowlane, ko ya naatu an wonki kin, tawtoya jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen ka ɓe fowtotoo ɗon, woni ka Illiyin, si darngal ngal daroyike kadi, naatidoya e maɓɓe ka nder aljannaaji makko, kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. Haray ko kii ɗoo woni wonki arani kin. Wonki ɗimmi kin, woni wonki ki anndanɗaa hoore ma, kanko tabaraka wa ta'ala o tagii ki, tawi ko wonki waɗayki bakkaatu. Kin wonki ɗon, si ki waɗii bakkaatu, ki annditay mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, ki ruttoo, ki tuuba, ki arta ka o faalaa ɗon kanko jalla wa ala, o noddiri kii ɗoo an-nafsul lawwama. Wonki ki tawata ko wonki pelayki hoore makki. Si tawii hawrii ki faltii, ki waɗii ko Allahu faalaaka, ki waɗii ko Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu jaɓa, kanki wonki kin ki annditay ki tan Allahu tabaraka wa ta'ala, ki jeeja mo, ki tuuba, ki ruttoo ka makko kanko subhanahu wa ta'ala. Woni an-nafsul lawwama, ko kii ɗoo woni wonki ki tawata ko wonki tanƴinanaaki moƴƴere ñalaande darngal. Amma wonki ki tawata kin ɗon, ko wonki taƴanaaki neema Allahu subhanahu wa ta'ala, o woni aljanna makko on e yurmeende makko nden. Wonki ki anndanɗaa hoore maa ko wonki fellitanaaki heɓugol sana e kafaara e kata. Woni wonki ki tawata ko an-nafsul ammaara bis-suu'i. Wonki kin ɗon ko yamirayki ko boni. Neɗɗanke on si tawii o wondi e kii ɗoo wonki makko, tawi wonki makko kin kala man ko ki faalaa o jokkanay ki ɗum ɗon, wonki kin wonanay mo imaamul lah, bi maana imaamu wonande mo kanko neɗɗo on, kala ka ki fewtiri, si ki faalaama shirkangol Allahu tabaraka wa ta'ala o jokkinay ki ɗum. Si ki faalaama waɗugol zina o jebbilanto ki ɗum. Si ki faalaama ñaamugol riba o jokkanay ki ɗum. Si ki faalaama kanki wonki kin heɗagol musique o jokkanay ki ɗum ɗo. E denndanangal piiji ɗi anndanɗaa hoore maa Allahu jalla wa ala no yeddire. Kii ɗoo wonki si ɗi himmanii ɗum ɗo, kanko neɗɗo himo wakkili waɗangol wonki kin ɗum ɗo. Ko kii ɗoo wonki woni wonki ki tawata ko wonki ki tanƴinanaaka yurmeende Allahu jalla wa ala. Ki tanƴinanaaka aljanna makko on kanko subhanahu wa ta'ala, bal ko wonki ki tawata no fellitanaa wonde werde makki ko yiite jahannam. O waɗi si tawii hawri neɗɗanke kala neɗɗanke no haani immaade o daroo, o etoo eteteeɗi ɗin haa o waawa newde kii ɗoo wonki makko, wonki makko ki wona wonki ki tawata ko nafsun mutma'inna, bi maana wonki deeƴanki Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko waɗi o tagiraali kii ɗoo wonki si wonaa fii yo ki deeƴan mo. Waɗi si tawii, karamokooɓe ɓen ɓe maaki, si tawii ndaaraama ko wonata asbaabu hilaakil insaani, bi maana ko wonata sabu haa neɗɗanke on halkoo, o wona neɗɗo mo tawata o wuuray ka aduna ɗoo, tawa si o maayii ko yiite jahannama woni ko o naaɓetee, ɓe maaki ɗum ko piiji jeego. Si tawii hawrii en yiltike ka Qur'aana, en yiltike ka Sunna, en taway ko piiji jeego pet wonata sabu haa neɗɗanke o wona neɗɗo halkiiɗo, wonata sabu haa neɗɗanke o wona neɗɗo mo tawata ko weeroyoowo yiite jahannam. Bi maana, kala neɗɗanke mo tawata Allahu tabaraka wa ta'ala naadoyay mo yiite jahannama ñalaande darngal, si tawii hawrii en ɗaɓɓitii en taway ko gootel, maa ɗum ko yogaaji, maa ko denndanangal ɗii ɗoo piiji jeego woni kanko neɗɗo on ko o waɗɗitii. Ɓe maaki e nder ɗin piiji jeego, aranun piiji jeego ɗin fow, as-sababul awwal, ɓe maaki ko ash-shaytanu alayhi la'na. Woni oo ɗoo shaytan, woni Ibliisa oo ɗoo. Ɓe maaki as-sababu thani, ko zinatul hayati dunya wa zukhrufatuha. Ko cuɗaari ɗan ɗoo ngurndan aduna, e weli e foti ko woni e ɗan ɗoo ngurndan aduna. Ɓe maaki as-sababu thalith, sabu tammo wonoowo sabu haa neɗɗanke on naadoya e yiite jahannam, ko ittiba'u hawa nafs, ko jokkugol beleeɗe wonkii makko kin kanko neɗɗo on. Ɓe maaki as-sababu rabi', sabu nayaɓo wonoowo sabu haa neɗɗanke on naadoya e yiite jahannam, woni az-zawjat, bi maana ɓee ɗoo sonnaaɓe. Si tawi neɗɗanke jombi sonnaajo, mo tawata on sonnaajo wonaa walloowo mo kanko neɗɗo on no diina makko kan himora, wonaa walloowo mo no diina makko kan timmira, bal ko walloowo mo kanko neɗɗo on ko honno o wakkilorta haa o lanca fii makko on ka aduna ɗo, ko honno o jokkirta weli e foti ka aduna ɗo, oo ɗoo sonnaajo makko wonanay mo bolol, wonana mo sabu haa o naatoya yiite jahannam. Ɓe maaki, "As-sababul khamis," sabu jowaɓo on woni al awlaad, ɓee ɗoo geɗalɓe. Neɗɗanke si tawi heɓii geɗalɓe, o neyaali ɓe needi ndi Allahu subhanahu wa ta'ala lanni ndin, ɓee ɗoo ɓiɓɓe makko, ɓe remanay mo kamɓe ɓiɓɓe ɓen, ɓe piyana mo campagne haa o naatoya yiite jahannama ñalaande darngal. Ɓe maaki, "As-sababu sadis," sabu jeegaɓo o woni al amwal, ɗee ɗoo jawle. Si tawi neɗɗanke ɗaɓɓiri jawdi no Allahu subhanahu wa ta'ala harmiri, no Allahu jalla wa ala harminiri non, kanko neɗɗo o ɗaɓɓiri ndii ɗoo jawdi non, maa o ɗaɓɓiri ndi no Allahu jalla wa ala taginiri, kono o naɓiri ndi ka Allahu subhanahu wa ta'ala faalaaka, ndin ɗon jawdi makko wonanay mo bolol e laawol haa o naatoya yiite jahannam. Ɓe maaki kala neɗɗo naatoowo yiite jahannama ñalaande darngal, si a ɗaɓɓitii kanko neɗɗo on, a taway ko gootel e ɗii ɗoo piiji jeego woni sabu naatugol makko yiite jahannama kanko neɗɗo on. Ɗum waɗi si suɓiɗen sabu mooɗanaaɗo mo tawata o zaman mo wuuruɗen e mum ɗoo, kala neɗɗanke mo ndaaruɗaa, maa ɓurɓe ɗuuɗude e yimɓe ɓen, si a ndaarii ɓe hannde, a taway mo kala ƴettii, welii e fotii wonkii makko kin o hikkini yeeso, kanko o artii ɓaawo, jooni ko wonkii makko kin woni mo ɗowde. Woni ittiba'u hawa nafsi, bi maana jokkugol beleeɗe kii ɗoo wonkii. Tawi le hiɗen anndi Allahu tabaraka wa ta'ala no haɗi en jokkugol beleeɗe wonkii men kin. Ɗum waɗi si tawi o fewti annabi makko on, annabaajo makko on Daawuud, alayhi salatu wassalam, o wi'i, "Ya Daawuudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, fahkum bayna annaasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa." O wi'i ko, "Ayyo Daawuud, gomɗii dey menen men waɗii ma lontiiɗo ka hoore leydi ɗoo." Bi maana menen men waɗii ma lanɗo ka hoore leydi, men waɗii ma karamokoojo ka hoore leydi. Jooni non, fahkum bayna annaasi bil haqqi. Eto e tetteeɗi ɗin fof ñaawiraa hakkunde yimɓe ɓen hara ko ɗunɗal. Wala tattabi'il hawa, wata jokku beleeɗe wonkii maa kin. O wi'i, fa yudillaka an sabilillah. Sakko beleeɗe wonkii maa kin majjina ma, itta ma e laawol diina Allahu tabaraka wa ta'ala. Inna alladhina yadilluna an sabilillah. Kanko tabaraka wa ta'ala o wi'i, ɓen yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa no majja e laawol makko ngol kanko subhanahu wa ta'ala, yo ɓe anndu dey lahum adabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Ɓee ɗoo no marana lepte ɗe anndanɗaa hoore maa ko lepte sattuɗe, lepte muusuɗe, sabu ko ɓe woni yimɓe ɓe tawata ko yejjituɓe ñalaande darngal ñande ɓe hasbetee. Ko waɗi neɗɗanke si tawii no anndi wonde ñalaande goo aroyay, nde tawata yaqumu bayna yaday azza wa jalla, o daroyto yeeso Allahu tabaraka wa ta'ala, wona Allahu subhanahu wa ta'ala tagirnoomo non awwala marra, tawa kanko neɗɗo on o ɓornaaki hay e huunde. Kanko neɗɗanke on kala ko taƴi e makko no arti, o waɗa paɗe, himo dari yeeso Allahu tabaraka wa ta'ala. Allahu jalla wa ala ñaawira mo kanko neɗɗo on golle makko ɗen. Si tawii ko ko moƴƴi o golli, o naada mo aljanna. Si tawii ko ko boni kanko neɗɗo on o faggiti, o naada mo yiite jahannam. Si tawii neɗɗanke on, o waawaali miijitaade ɗum ɗo, o anndita, o yejjitii ɗum ɗo, o ndaarii welii e fotii oo ɗoo aduna, o ndaarii himme kii ɗoo wonkii makko, o doganii ɗum ɗon, kii ɗoo wonkii makko, kii ɗoo way mo kanko neɗɗo on haa o naatoya yiite jahannam. Ɗum waɗi si karamokooɓe ɓen ɓe haɗi en fes jokkugol ko innetee beleeɗe wonkii. Oo ɗoo karamokoojo tedduɗo Imaamu Maalik ibnu Dinaari, ɓe maaki wonde, "Bi'sal abdu hammuhu batnuhu wa hawaahu." Ɓe maaki bonii jiyaaɗo Allahu tabaraka wa ta'ala, mo tawata himme makko ɗen kanko, ko ɓuri hikkinde yeeso e fiyaake ngurndan makko ɗan ɗan fow majjan, kanko neɗɗo on ko reedu makko ndun, kañum ma e beleeɗe wonkii makko ɗin. Si tawii reedu makko ndun ndu heewi, wonkii makko kin ko faalaa kon o waɗanii ki ɗum ɗon, kanko haray alhaali ngurndan makko ɗan lannii newaade. Ɓe maaki kala neɗɗo mo tawata alhaali makko on ko nii wayi, Kamɓe Imamu Malik ibn Dinarin ɓe maaki on ɗon ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ko neɗɗo bonɗo. Ko jiyaaɗo Allahu subhanahu wa ta'ala, jiyaaɗo mo tawata ko bonɗo. Kamɓe ɓe haɗi en ɗum ɗo. Abu Darda en radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, kamɓe ñande goo hiɓe waajo yimɓe ɓe ɓe wondi ɓen, ɓe maaki, "Iza asbaha ibnu Adam," si tawi ɓiɗɗo Adama weeti bimbi, kanko neɗɗanke on o weeti bimbi, Allahu subhanahu wa ta'ala findini mo, o darike, o yalti, o yii ñallal ngal, ɓe maaki kanko neɗɗo yo anndu, haray piiji ɗiɗi no woodi e makko, ɗin ɗon ko hawtondirayɗi. Woni honɗum? Hawahu wa amaluhu. Bi maana beleeɗe wonki makko kin e golle makko ɗen jokkondiray. Ɓe maaki, "In kana amaluhu tabi'an li hawahu, fa dhalika yawmuhu yawmun su'un." Ɓe maaki, si tawi hawti kanko neɗɗo on e ngal ɗon ñallal, tawi golle makko ɗen no iwtiri ɓaawo beleeɗe wonki makko kin, bi maana ko zina woni ko wonki makko kin faala o ɗaɓɓaniiki ɗum ɗo. Ko yarugol beere wonki makko kin faala o jokkaniiki ɗum ɗo. Ko fiimugol sigareeti wonki makko kin faala o jokkaniiki ɗum ɗo. Ko ñaamugol jawle harmuɗe wonki makko kin faala o jokkaniiki ɗum ɗo. Maa ko wujjugol wonki makko kin faala o jokkaniiki ɗum ɗo. Ɓe maaki yo anndu ngal ɗon ñallal makko ko ñallal bonngal. Ɓe maaki, "In kana hawahu tabi'an li amalihi, fa dhalika yawmuhu yawmun salih." Ɓe maaki, si tawi non hawri golle ɗe Allahu tabaraka wa ta'ala wii mo yo gollu ɗen, wonki makko kin ko faalaa kon ko ɓaawo ɗum ɗon woni ko woni. Tawi wonki makko kin ko faalete ko ko Allahu jalla wa ala wii mo yo waɗu kon, ko yo juulan mo kanko tabaraka wa ta'ala, si waktuuji ɗin heewi, o yaha ka darsuuji makko, o janngoya si saa'a on yewti. Kanko neɗɗo on o janto innde Allahu tabaraka wa ta'ala nokku wo ka woni. Kala ka Allahu subhanahu wa ta'ala fii makko on yewtete e kala nokku ka o rewete, neɗɗo on immo yaha ɗo. Amma kala ka Allahu jalla wa ala yeddete, kala nokku mo harmini kanko neɗɗo on o dogo o fottito oo ɗoo nokku. O immo, o ndaara ka o heɓata dépense makko fii no o wuurira e ngurndan makko ɗan, o heɓa ngurndan newiiɗan, tawa non kadi ko laawol ngol tawata ko ngol Allahu subhanahu wa ta'ala dagini ngol. Ɓe maaki si tawi hawri ñallal makko ngal ko nii woniri, haray kanko ñallal makko ngal ko ñallal moƴƴungal. Waɗi si tawi hawri, neɗɗo on no haani wattande hakkil moƴƴa, o eto e teteeɗi ɗin o haɓa kiiɗo wonki makko. Ɗum waɗi nde neɗɗo gooto arno tawi Imamul Hasanul Basri, rahimahullahu, o dari o lanndii ɓe, o wi'i, "Ayyul jihaadi afdal?" Ko honɗum e jihaadiiji ɗin fof ɓuri moƴƴude? Ɓe maaki ko an tujahida hawa nafsika. Ko nde etotoɗaa an neɗɗo on haɓa beleeɗe wonki maa kin. Bi maana kala ko wonki maa kin faalete, tawi Allahu subhanahu wa ta'ala faalaaka, haɓa wonki maa kin haa ki tabita ko Allahu jalla wa ala faalaa ɗon. Etoɗaa etoteeɗi ɗin fof, tawa wonki maa kin ko deftere Allahu subhanahu wa ta'ala nden e sunna Nelaaɗo alayhi salatu wassalam on woni imaamu wonki maa kin. Kala ka ɗii ɗoo fewtiri, wonki maa kin ko ɗo yaarata. Kala ka ɗii ɗoo hucciri, wonki maa kin huccira yo nokku ɗon. Waɗi so tawi mo kala e men no haani yiltaade, kanko neɗɗo on o ndaara wonki makko kin moƴƴa. Waɗi kala mo koɗɗen ɓe maaki, "Al insanu huwa tabibu nafsihi." Neɗɗanke kala neɗɗanke ko kanko woni docteur wonki makko kin. Waɗi si tawi hawri, kanko neɗɗo on si o yiltitike, o ndaari wonki makko kin, o faamay ko ñabbeeli honɗi woni ko mari ka wonki makko. Jalla wa ala wi en, "Balil insanu ala nafsihi basira." Wonde kala neɗɗanke wonki makko kin himo rentiti ko laaɓi kon. Hay huunde suuɗanaaki mo. Si tawi problème ma on ko a shirkanoowo Allahu subhanahu wa ta'ala, bi maana ko a ɓornotooɗo talki, ko a neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ko a waɗɗotooɗo gaarawoy koy tawata ko gaarawoy moccaa koy cuttaa, ko a neɗɗo mo tawata ko loototooɗo nafeele ma yaroowo nafeele, ko a neɗɗo ɓornotooɗo hurundawoy ɓoylaakoy, kañum ma e jawoy ɓoylaakoy, ko a neɗɗo wattotooɗo dolokoy lebbi jeɗɗi, ko a hattotooɗo kuɗoy lebbi jeɗɗi, ko a jogitiiɗo rawaaniyanko e ko nanndi e sifa ɗii ɗoo piiji, ndaaru wonki maa kin. Si tawi alhaali makki on ko nii woniri, faaminaaki wonde si tawi ki duumike e ɗum ɗoo ko ki naatoyee ki yiite jahannama ki luttinee nder ton ki ƴawataa. An neɗɗo on, daroɗaa examina wonki maa kin, si tawi alhaali makki on ko nii wayi, ɗaɓɓanaaki lekki haɗa no yaawi sut, woni anndingol ki tawhidullahi tabaraka wa ta'ala, bi maana wootinɗingol Allahu subhanahu wa ta'ala, ki ƴetta ki makki on fof ki jonna mo kanko subhanahu wa ta'ala. Si tawii le hawri, a ndaari wonki maa kin a tawi problème makki on ko waɗugol zina. Ko kala ka jiwo labaaɗo naatiri ko maa naatiraa ɗon, maa kala ka suka labaaɗo naatiri ko maa naatiraa ɗon. Tawi alhaali wonki maa kin ko nii woniri, maa kala jiwo labaaɗo ka feƴƴi a ɓantay gite maa ɗen ndaaraa oo ɗoo, maa kala jiwo mo pottuɗaa si o kontanii ma junngo a kontanay mo junngo, a lunnoto oo ɗoo jiwo, a daroto salminaa oo ɗoo jiwo, lannaa bakaa mo e maa an neɗɗo on. Si tawii nawnaare maa nden ko nii woniri ka wonkii maa, anndinaa wonkii maa kin hiki haani examinaade ki laaɓa, anndinaa ki lekki kin ko ko yaa hulu Allahu tabaraka wa ta'ala. Anndaa subhanahu wa ta'ala no armini ɗum ɗo e hoore maa. Si tawii hawri problème maa o ko ka ɗenngal, ko a neɗɗo fenoowo, ko a neɗɗo firtoowo ahdi, ko a neɗɗo wattindiroowo, ko a neɗɗo ñowoowo, ko a neɗɗo yennoowo, ko a neɗɗo huɗoowo, etoɗaa eteteeɗi ɗin laɓɓinaa wonkii maa kin. Bi maana, ko kala neɗɗanke yo ndaaru wonkii makko kin, himo anndi ko bakkatuuji honɗi o jokki, o etoo eteteeɗi ɗin ko o laɓɓina kii ɗoo wonkii. Waɗi, Allahu subhanahu wa ta'ala o yewti en, o wi, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Gomɗii dey malaama kala on neɗɗanke etiiɗo haa o laɓɓini wonkii makko kin, kono non gomɗii kadi malkisaama kala on neɗɗanke wakkiliiɗo tuuniniri wonkii makko kin yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Waɗi o yaasi mo wuurɗen ɗoo hannde, si tawii hawrii gooto kala e men no ƴetti haqqille ɗe Allahu subhanahu wa ta'ala okki mo ɗen, tawa hay e huunde jirtaali e majje, hay e huunde ɓoylaaki e majje, o ndaarii ɗan ngurndan ɗan wuuruɗen e mun ɗoo, o taway kanko neɗɗo on ka haqqille makko e ka fondo makko, o habbanaaki en enen lagine ɗoo si wanaa lette min Allahi tabaraka wa ta'ala. Ko waɗi, mo kala e men no renndi ko woni fii ko. Waɗi si tawii hawri, ɗii ɗoo wonkiiji ko maa ɗi laɓɓinee. Kala wonkii ki tawata ko tuuruki ko maa ki laɓɓinee, si tawii hawri, joom wonkii kin o heɓay neweende, o heɓay maloore. Jooni non, karamokooɓe ɓe maaki newugol ɗii ɗoo wonkiiji haa ɗi wonta e needi ka Allahu subhanahu wa ta'ala lanndii ɗon. Wonkiiji ɗi wonta wonkiiji ɗi anndanɗaa hoore maa ko wonkiiji deeƴuɗi. Tawa ñannde kala ñannde malakul mawti arani ɗii ɗoo wonkiiji, kamɓe malakul mawti ɓe noddira ɗii ɗoo wonkiiji noddaandu teddungal. Ɓe lanna ɓe ƴetta ɗii ɗoo wonkiiji, ɓe ɗowa ɗi kadi haa ɗi hewtoya e werde majji, ɗi tawata ko werde teddungal kadi. E maaki ɗum ɗon, ko laa budda neɗɗo on jogitoo piiji nayi. Aranun ɗum woni at-tawbatu ila Allahi tabaraka wa ta'ala. E maaki ɗimmun ɗum woni muraqabatullahi jalla wa ala. Tammun ɗum woni mujahadatu nafsi. Nayaɓun ɗum, kamɓe karamokooɓe ɓe maaki woni muhasabatu nafsi. Neɗɗanke kala neɗɗanke mo tawata himo faalaa laɓɓinde wonkii makko kin, o neeti needi ki Allahu subhanahu wa ta'ala lanndii ndin, kanko neɗɗanke on ko yo eto o tabintinana wonkii makko kin ɗum ɗoo. Woni awwalan at-tawbatu ila Allahi tabaraka wa ta'ala. Neɗɗo on ko yo tuubu, o ɓoroo e bakkatuuji makko ɗin, o ruttoo ka Allahu subhanahu wa ta'ala, o jeeja Allahu jalla wa ala, o wonta ka Allahu on lanndii mo ɗum. Ko waɗi, en fof men miɗen anndi Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maaki, "Kullu ibni Adama khatta'un, wa khayrul khatta'ina at-tawwabun." Ɓe maaki ɓiɓɓe Adama ɓen ɓe fof maɓɓe ko waɗeeɓe bakkaat. Bi maana kala mo Allahu subhanahu wa ta'ala tagi, tawi ko o ɓiɗɗo Adama o fannday o waɗa bakkaat. Ɓe maaki kono non, "Wa khayrul khatta'ina at-tawwabun." Ko ɓuri moƴƴude e ɓee ɗoo waɗayɓe bakkaatu, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe woopaaɓe ɓen fof, ko ɓen ɓe tawata si ɓe woopii tun ɓe tuubay ɓe ruttoo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Waɗi si Allahu jalla wa ala manti ɓen ɗon ka deftere makko teddunde, o wi'i, ko "Walladina ida fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Kanko subhanahu wa ta'ala o wi'i ko ɓen woni ɓen ɓe anndanɗaa hoore ma, "Ida fa'alu fahishatan," si tawii ɓe arii waɗde bakkaatu mo shari'a Islaamu harmini, ɓe arii waɗde bone ñidduɗo ka shari'a Islaam, "aw zalamu anfusahum," maa ɓe tooñirii wonkiiji maɓɓe ɗin daragol salanoo Allahu subhanahu wa ta'ala, maa salanoo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, o wi'i, "Dhakaru Allah," ɓe annditay mo kanko tabaraka wa ta'ala tutan, "fastaghfaru li dhunubihim," ɓe daroo ɓe toroo mo kanko jalla wa ala yo yaafo ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, o wi alaa yaafotoɗo bakkaatu si wonaa kanko. Kamɓe ɓe mari alhaali moolanaɗo, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ɓe deppitotaako, ɓe tabitataa e bakkaatu mo ɓe woni waɗde on, hara kamɓe tigi ɓe anndi ɗum ɗon ko bone. Si tawi hawri laaɓaniiɓe fof, ndaarugol sonnaajo janano no harmi, gila ka ɓe anndi ɗum ɗon ɗon ɓe ugginoto ɓe jaɓataa mo ndaarude. Si ɓe anndi foppagol sonnaajo janano no harmi, gila ka ɓe faami ɗum ɗo ɗo ɓe jaɓataa mo meemude. Si ɓe anndi zina no harmi, ɓe suusataa waɗde. Si ɓe anndi ñowgol no harmi, gila nden ñannden ɓe ɓoroto e ɗum ɗo. Si tawii le hawri kadi hiɓe anndi, kamɓe yimɓe ɓen wonde e wonugol neɗɗanke mo anndanɗaa hoore ma, qatibatan kanko neɗɗo on, ko o salaniiɗo Allahu subhanahu wa ta'ala, maa ko o salaniiɗo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Faamugol maɓɓe ɗum ɗo ko lorra wonande wonkiiji maɓɓe ɗin, ɓe tuuba tan ɓe artana Allahu jalla wa ala ka o lanndii ɗon, ɓe artana Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ka sunna maɓɓe. Ko ɗum ɗo woni, gooto kala e men no haani wattande hakkil. Ko waɗi hiɗen haani faamude huunde wootere. Karamokooɓe ɓen ɓe maaki, ta'khiru zanbi, ɓe maaki nennugol bakkaatu. Kanko neɗɗanke o, o waɗa bakkaatu, o acca mo ɗon, o ronka tuubude. Woni nennugol bakkaatu on, accita mo ka place makko, ɓe maaki ko zanbun akhar. Ɗum ɗo ko bakkaatu goo kadi feere. Bi maana neɗɗo si waɗi bakkaatu, o feni, ma o waɗi zina, ma o shirkani Allahu, ma o waɗi bid'a, ma o waɗi naafiqaaku e ko nanndi e sifa ɗii ɗoo piiji, o ronki tuubude, o ruttoo, kanko neɗɗo o yo anndu fodde ko woni neeɓinde tuubuye makko on ko bakkaatu kadi o woni waɗde. Waɗi si tawi gooto kala men no haani tuubude ko yaawi. Allahu tabaraka wa ta'ala o noddi en en fof, o wi, "Ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." O wi ko onon yo yimɓe gomɗinɓe, tuubee ruttoɗon ka Allahu subhanahu wa ta'ala, hara ko tuubuye mo tawata kadi ko tuubuye laaɓuɗo kon. Waɗi, si tawi neɗɗanke on darike o wi o tuubi, o iwaali e bakkaatu on, tuubuye makko on laaɓaali. Si tawi o tuubi, o ninsaali ko waɗani bakkaatu on, haray tuubuye makko on laaɓaali. Si tawi o tuubi, kanko neɗɗanke on o anniyaaki o fillotaako on bakkaatu, haray e jooni o tuubaali. Si tawi le ko goɗɗo goo o jatti, o wi o tuubi ka Allahu subhanahu wa ta'ala, tawi bakkaatu on ko haqqi e ɓiɗɗo Aadama o jonnitaali on ɗon, haray hay jooni tuubuye makko on laaɓaali ton. Waɗi, en fof men en haani artude. Mo kala e men ndaara alhaali makko on ko o woni ɗon, o miijitoo piiji ɗi tawata ko ɗin ɗon bakkatuuji woni ɗi o jogitii ɓe on ɗon, o toro Allahu subhanahu wa ta'ala yaafuye, o artana Allahu jalla wa ala ka Allahu taala ɗon. Ko waɗi ɗum ɗo, ko huunde nde tawata si en waɗii nde, wonkiiji men ɗin ɗi laaɓay. Si tawii en waɗaali nde, wonkiiji men ɗin ɗi tuunay. Ko waɗi gila ka ɓerɗe men ɗen tuuni, wonkiiji men ɗin ko ɗon tun ɗi tuunata. Gila ka ɓerɗe men ɗen laaɓi, si taw wonkiiji men ɗin kadi ɗi laaɓay. Waɗi Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Iza aznaba al insanu," ɓe maaki si tawii ɓiɗɗo Aadama neɗɗanke waɗii bakkaatu, ɓe maaki, "Kanat nuktatan sawda'a fi qalbihi. Fa in taba suqila qalbuhu, wa in zada zadat, fa dhalika ar-ranu alladhi qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Ɓe maaki neɗɗanke si tawii waɗii bakkaatu, kanko neɗɗo on, ɗum wonay sabu haa toɓɓere ɓaleere toɓɓe ka ɓernde makko. Si tawii hawrii kanko neɗɗo on o tuubii o laɓɓinii, on tuma nden ɗon toɓɓere ittee ka ɓernde makko, ɓernde nden laaɓa kadi. Si tawii le hawrii o ɓeydii bakkaatuuji ɗin o tuubaali, tuma o waɗi bakkaatu kala toɓɓere ɓaleere fintinee ka ɓernde makko, ɗum ɗon jokkire non haa ɓernde makko nden nde miwɗa, nde ɓawla kis. Gila on tuma, ko ɓen Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, ɓee ɗoo ɓerɗe maɓɓe ɗen kormii, ɓerɗe maɓɓe ɗen ɓawlirii sabu bakkatuuji ko ɓe woni faggitaade kon. Ɗon si a noddii on neɗɗo a wi'i a fewnay mo, kala ko wowlanɗaa mo moƴƴere kanko o sikkay ko bone, kala ko wi'uɗaa mo ko boni o sikkay ko ko moƴƴi. Waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala no waɗi ɓerɗe men ɗen, o waɗani ɗe ko waywa kamera. Bi maana ɓernde neɗɗanke, kala ɓernde neɗɗanke, ɓernde makko nde no waawi yiilaade nde ndaara. Kala ko moƴƴanta nde kon nde yiyay tun nde annda. Kala ko bonanta nde kon kadi nde yiyay tun nde annda. Si tawii non hawri on tigi waɗii bakkaatu, haa kun ɗoo kamera on kun anndanɗaa hoore ma Allahu subhanahu wa ta'ala waɗii kun ka ɓernde makko kun ɓawli. Hannde kadi, Cheikh Useymin ɓe maaki ko yo waylito. Kala ko moƴƴanaynoo mo o yiyay ɗum ɗon ko bone, kala ko bonanaynoo mo o yiyay ɗum ɗon ko moƴƴere. Jooni non, mo kala e men no anndi bakkatuuji mun ɗin. Tawi le hawri leydi ndi wonɗen e mun ndin fewndo, ko leydi ndi anndanɗaa hoore ma, Ko kala bakkatuuji ɗi yimɓe aranɓe ɓen halkira. Kala bakkatuuji. Gila yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma fuɗɗaama halkeede, woni yimɓe Annabi Nuuhu ɓen, alayhi salatu wassalam, haa yimɓe hewti Bani Israa'ilayankooɓe ɓen gaa, kala neɗɗanke e maɓɓe ko halkira kon immorde e bakkatu, ɗin ɗon bakkatuuji ɗi fof majji hiɗi waɗude e nder nde saare nde wuurɗen e mum ɗo, woni nde saare Konaakiri ɗo. Ɗum ko huunde nde wirnaaki hay e gooto. Ko ɗum waɗi ñande fini weeti o, gooto kala e men daroto o wiya sitta hanki. Hitaande arde o, mo kala e men wiya sitta ndeya hitaande feƴƴunde. Lanɗo jooɗiiɗo o, en daroto wiya sitta oya lanɗo feƴƴuɗo. Ko ɗum addi ɗum? Parce que no ari e hadith al-Qudusi, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Ana al-maliku, wa ana malikul mulki, wa ana malikul muluk." O inni, "Wa qulubul muluki fi yaday." O wi'i, "Inna al-ibada idha ata'uni, hawwaltu quluba mulukihim alayhim birrahmati wa rahma." O wi'i, "Wa inna al-ibada in asawni, hawwaltu quluba mulukihim alayhim bin niqmati wal ghadabi fa yasumuhum su al adab." O wi'i, "La tashtaghilu bid du'a'i ala al muluki, walakin ishtaghilu bi du'a'i malikil muluk." Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, haray dey ko kanko woni lanɗo o. O wi'i, "Ana al malik," ko min tigi woni lanɗo. "Wa ana malikul mulki," ko min kadi woni lanɗo laamu ngun. "Wa ana malikul muluki," ko min woni lanɗo lamɓe ɓen ɓe fof maɓɓe kadi. O wi'i jooni noon, "Inna al ibada," jiyaaɓe am ɓen, si tawi hawri ata'uni, ɓe darike ɓe ɗoftike lam, ko mi wi'i yo ɓe gollu kon ɓe gollay ɗum, ko mi wi'i yo ɓe woɗɗito kon ɓe dogay ɓe woɗɗito. Allahu wi'i, "Hawwaltu quluba mulukihim alayhim birrahmati warrahfa." Mi ƴettay kisan ɓerɗe lamɓe maɓɓe ɓen, mi ƴetta ɓerɗe maɓɓe ɗen, mi yiila, mi waylita e maɓɓe, tawa lamɓe maɓɓe ɓen ko yurmeteeɓe ɓe, ko lamɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ko newiiɓe e hoore maɓɓe, wonaa dundarankooɓe. Si tawi tun jiyaaɓe am ɓen jaɓanii lan ko mi wi'i ɓe kon, ko sifa ɓee ɗoo lamɓe mi anndata e maɓɓe. O wi'i, si tawi noon hawri ɓe salike, ɓe suɓike ko ɓe faalaa kon, mi wi'i ɓe goɗɗum, ɓe wi'i goɗɗum, mi wi'i yo ɓe accu goɗɗum, ɓe waɗi ɗum ɗon, Allahu wi'i, mi ƴettay ɓerɗe lamɓe maɓɓe ɓen, mi waylita e hoore maɓɓe, tawa ko lamɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ɓerɗe maɓɓe ɗen ko ɓerɗe tikkuɗe, ɓerɗe maɓɓe ɗen ko ɓerɗe yooruɗe, hara ko dundarankooɓe, ɓe fawa ɓe kadi lepte ɓurɗe muusude. Kanko subhanahu wa ta'ala o wi'i, jooni wata on hilno duwagol e hoore lamɓe ɓen, wata on jaɓu huɗude lamɗo. O wi'i, toree lamɗo lamɓe ɓen, woni kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Toragol mo fof noon, si ɗen faalaa yo jaabin toraare nden, ko maa etoɗen eteteeɗi ɗin ɗi fof majji, gooto kala e men taw lootoo, o iwa e bakkatuuji makko ɗin few, o iwa e soɓeeji ɗi o tuuni ɗin few, yo fewta Allahu subhanahu wa ta'ala nodden mo tun o jaabina. Si tawi hawri en ronki waɗde ɗum ɗon, en jooɗoto ɗo duwoɗen haa ronken, kanko subhanahu wa ta'ala o jaabinta duwaaji men. Ko waɗi hiɗen renti soñjaa mo wonɗen e muɗum. Jooni ko neemaaji ɗi Allahu waɗi e men ɗin, ko ɗin woni jawnuɗen. Waɗi min sikkuno zamanuuji feƴƴuɗi goo, tawi alaa ko ɓuri hoyde Lagine hewtude ñaametee. Alaa ko ɓuri hoyde e leydi ndin hewtude ñaametee. Haa tawi hoɓɓe iway ka Ferrari ɓe ara ɓe sooda gaa ɓe naɓa ñaameteeji ɗin ɓe heewi. Maa hoɓɓe ƴetta gaa naɓa, hakken ko tawata si wonii gaa ñolay. Jooni noon, ɗin ñaameteeji e hoore majji, si tawii ɗi remaama, ko ɓuri heewude kon ko yo bonu ka leydi. Si tawii le ƴawii bonaali ka leydi, goɗɗum ɗum ñola hoore dow gaa. Goɗɗum ɗum si ñolaali, Allahu on ittii barki e mum, ay a ñaami a haarataa. Ko sifa ɗin ñaameteeji jogitiɗen hannde. Maa ɗum si tawii ɗi yalti a ndaari a tawii no yeɗɗi, ko heɓata ɗum ɗo ko kala ko waɗi noon wonaa kaalisi sama kala. Ko ɗum waɗi mo kala e men no haani weltaare. Ko waɗi si en ndaari zinaaji ko jokka e ndee saare, beere ko wona yareede e ndee saare, rewɓe ko ɓorti e ndee saare, shirkuuji ko jokka e ndee saare, bid'aaji ko jokka e ndee saare, kala ka yaaruɗaa ko maamaya, kala ko yaaruɗaa ko matinee, kala ko yaaruɗaa ko fereeji no ɓooɓi, kala ko yaaruɗaa ko sabaaruuji no waɗee. Ɗum ɗo fof kaka Allahu subhanahu wa ta'ala wona yeddeede. Kala mo fottuɗaa e mum, si a ndaari mo a tawi ko neɗɗo préparé ɗo, wi o ronnoto aduna on, o yaada e makko, o alaa ella. Si tawi yimɓe ɓen fof fewtiri ni, mo kala anniyike huccanay Allahu subhanahu wa ta'ala, fewtanay Iblisa, ko honno Allahu tabaraka wa ta'ala ƴawnirta en, itta en e ko ko wonde e ɗum ɗo? Alaa no ɗum ɗo iwra. Changement men o fof ko e juuɗe men woni. Wonaa e juuɗe lanɗo hay e gooto. Si tawi en feewi tun, Allahu addata lanɗo bonɗo e hoore men. Si tawi en ɓoynike kan non, waddata lanɗo moƴƴo e hoore men, so en sabbo ɗum ɗo. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu waylata neema mo waɗi e yimɓe, haa ɓe wayla ko ɓe waɗi kon ka wonkiiji maɓɓe. Bi maana kala kadi lepte ɗe o jippini e yimɓe, o waylata ɗen ɗon, o artira neweende haa ɓe wayla bonkiiji ɗin ka wonkiiji maɓɓe, ɓe artira hannde kadi moƴƴereeji ka nder wonkiiji maɓɓe. Sabi non, en fof men ko e yimɓe ɓe anndanɗen hoore men, mo kala e men, e nder saare nde o wuuri nden, si a ndaari hannde, si tawi wanaa an boni woo, a taway banndiraawo maa no boni. Si naa banndiraawo maa boni woo, a taway musiɗɗo maa goo no boni. Tawa ɓee ɗoo fof ko ɓe ɗenngal maa hewtata e mum. Ɗum waɗi si mo gooto kala e men si tawi haanuno immaade, o fewta yimɓe makko ɓen, o fewta ɓee ɗoo, o ndaara si tawi ɓe feeway, haray no naa ɗoo fewniɗen hannde. Mo kala si immike, o wii ka maɓɓe kanko o sartike ton, wona Allah wiiri non, "Wa anzir ashirataka al aqrabin." Immo ɗaɓɓitoya ɓurɓe ma battaaɓe ɓen, noddaa ɓen non, haray no hannde wonaa ɗoo fewni. Tawa mo kala wiya tun an a wowli kono ɓe jaɓaali. Si tawi ɓe jaɓaali wonaa an, an ko koye maa ko ya wowlu, innama alayka al balagh. Yottinan ɓe haa laaɓa pot, si tawi ɓe jaɓi walillahi alhamdu, si ɓe jaɓaali an a itti hujja e hoore ma. E fof men ko en haanuɓe tuubude ruttoo ka Allahu subhanahu wa ta'ala, laɓɓinen ɗiɗo wonkiiji men arden. Si tawi en tuubi, Allahu subhanahu wa ta'ala o lootanay en wonkiiji men ɗi haa ɗi laaɓa pot. Si o lootii ɗi, ɗi laaɓi, hannde kadi non gila ɗon, an neɗɗanke on taway wonkii maa kin ɓaawo ki laaɓude non, etoɗaa non eteteeɗi ɗin fof, suttinaaki ko tawata gila ɗon wonaa yo ki tuuru. Woni toɓɓere ɗimmere nden, karamokooɓe maaki muraqabatullahi jalla wa ala. Tawa kala ka wonɗaa, hiɗa anndi Allahu subhanahu wa ta'ala no wontidi fii ma. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Kanko subhanahu wa ta'ala kala ko wonɗon, wata on sikku miɗon huuɗaade mo. An neɗɗo on alhaali mo wonirɗaa, wo mo wonirɗaa, ko ya faamu Allahu subhanahu wa ta'ala no humpiti on ɗon alhaali ma o alaa mo suuɗaade. Si tawi a sikki a waaway waɗde bakkaatu Allahu yi'aali, ko waawɗaa suuɗaade ko yimɓe ɓe wonaa mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. O wi'i, "Yastakhfuna mina nnasi wala yastakhfuna min Allah." Ɓe yimɓe no daraade ɓe suuɗoo yimɓe ɓen ɓe yaa waɗugol bakkaatu, tawa ɓe alaa suuɗaade Allahu subhanahu wa ta'ala. Tuma goɗɗo nangi ɗo junngo sonnaajo janano, o naɓi mo haa e nokku weddiiɗo, o dari, o ɓoori o haa laaɓi, o waɗi mo zina, tawa alaa ko o naɓiri mo ka nokku weddiiɗo sinaa kulol gite yimɓe ɓen, alaa ko o naɓiri mo on nokku weddiiɗo sinaa suusugol Allahu tabaraka wa ta'ala. Woni, hina anndi, si a dogii ɗen gite ɓe yimɓe ɗon, Allahu subhanahu wa ta'ala no rentu ma. Ko kanko wi'i, "Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Menen meɗen ɓattii neɗɗanke ɓuri hay ɗaɗol ngol ka daande makko. Si Allahu wi'ii ma wonde ɗaɗol ngol tawata ka nder ɓanndu maa ngol woni, himo ɓatti ma ɓuri ngol ɗon ɗaɗol, a sikku an a waaway waɗde goɗɗum ko hono humpitaaki? O wi'i, "Wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi." Annde, Allahu subhanahu wa ta'ala no heedi hakkunde neɗɗanke on e ɓernde makko nden. Hakkunde non, kanko subhanahu wa ta'ala himo anndi kala ko woni e feƴƴude. Jooni non, si tawi hawri a anndi, kanko tabaraka wa ta'ala ko ni o anndiri alhaali maa on, a waawataa mo suuɗaade fes, hay e huunde a wowlataa ko o nanaali, hay e huunde an neɗɗanke on a gollataa ko o anndaali, etoɗaa eteteeɗi ɗin fof, tawa golle maa ɗen no yaari no o faaliraa non. Ɗum waɗi si oɗo karamokoojo tedduɗo, Abdullahi ibn al-Mubarak, ñande goo ɓe arno ɓe tawi neɗɗo gooto e ɓe waajoo mo, ɓe maaki, "Raqibillaha ya fulaan." Ɓe maaki, "Wondu e Allahu subhanahu wa ta'ala nokku kala ko wonɗaa." Neɗɗo o wi'i, "Allahu wonno ka arshi makko dow dow ton, ka dow arshi makko. Min miɗo leyda, ko honno mi wondirta e makko?" Ɓe maaki, "Wondugol ma e Allahu subhanahu wa ta'ala ko an takuna ka annaka tarahu jalla wa ala." Ko ya wonu ka leydi ɗo wayi hiɗa renti mo kanko subhanahu wa ta'ala. Waɗi hiɗen anndi, si tawi Allahu jalla wa ala no yi'eteno, hay gooto e men suusataano gollude ko ko gollayno ɗen. Jooni non ko ya waɗu e haqqille maa ɗen e misal, wasi tawi ɗa renti mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko waɗi kala ko wonɗaa gollude kanko wi, "Wallahu ma'akum ayna ma kuntum." Allahu wonno wonni e mon nokku kala ka wonno. Wonaa kanko jippoto o tawa en ga, ko ganndal makko ngal no kala ka wonde. Himo nande kala ko wonɗen e wowlude, e kala hitooji ɗi wonɗen waɗde, himo renti en e kala nokku mo wonɗen, e kala alhaali mo wonirɗen. Neɗɗo on, si tawii faamii ɗum ɗo, a anndi ɗum, a waaway wa moƴƴuɓe aranɓe ɓe wayirnoo ɗo. Waɗi ɗen anndi qissa gooto mo tawata neeɓaama janteede e dow men, woni qissa oɗo karmokoojo tedduɗo Abdullahi ibnu Dinar. Ɓe maaki ñannde goo men yaltiduno e Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Men yaadi e maɓɓe haa e nokku, tawi meɗen iwi Madina, men e yaade Makka. Men ari men tawi neɗɗo gooto no ayna dammi ɗuuɗuɗi. Sayyidina Umar hayni oɗo neɗɗo, ɓe maaki ko maa ɓe jabbi ko o neɗɗo ɓe ndaara mo wayi. Ɓe feeni haa ɓe tawi mo kanko neɗɗo on, ɓe maaki haray miɗo faalaa yaa yeeyu men ɗo dammol gootol. Ko waɗi noon fetewu amen ngu juuti men tampi kadi. Kamɓe Sayyidina Umar ba ɓe maakani mo ɗum ɗo, kanko neɗɗo on o wi'i dammi wonaa min jeyi. Sayyidina Umar ɓe maaki hombo jeyi, o wi'i ko goɗɗo woni ko aynini mi, ko mi aynuɗi o yoɓan mi. Kamɓe Sayyidina Umar ɓe maaki kono noon hiɗa anndi on ɗon alaa ɗo, si a yeeyii lan ɗo o lanndike ma ɗa hay mo wi'ude ko bonooru ari witti dammol gootol ƴakki. Kanko jiyaaɗo on o ndaari Sayyidina Umar moƴƴa. O wi'i ene si tawii mi daroyke, on ɗon lanndike lan fii dammol makko ngol, mi wi'i bonooru wujjii dammol ngol, ƴakkoyii dammol ngol. O wi'i on saa'a ɗon ko honto Allahu tabaaraka wa ta'ala woni haray, kanko o humpitaaki ɗum ɗo. Kamɓe Sayyidina Umar ba, oɗo jiyaaɗo wi'i kanko haray Allahu jalla wa ala no seedii ko woni waɗde kon. Gite maɓɓe ɗen tundi kisan ɓe wulli. On tuma ɓe yiltitii ɓe ari ɓe tawi yimɓe ɓe ɓe wondi e mum ɓen. Ɓe tesi haa ɓe anndi oɗo neɗɗo ko hombo woni ko jeyi mo. Ɓe yehi ɓe tawoyi jeyɗo mo on. Kamɓe Sayyidina Umar ɓe soodi mo kanko jiyaaɗo on, ɓe rimɗini mo. Ɓe soodi dammi ɗin ɗi fow majji kadi ɓe jonniti mo kanko neɗɗo on ɓe okki mo. Ɓe maaki oɗo ko neɗɗo mo tawata ko huloowo Allahu tabaaraka wa ta'ala ka wirde. Adi oɗo karmokoojo tedduɗo Imaamu Zahabi, teddani en qissa moolanaaɗo, sonnaajo gooto wonno e leydi, moodi makko feƴƴini acci mo, kanko sonnaajo on mo wondi e booboy alyatiimawoy. Tawi sonnaajo on ko miskiino moolanaaɗo, o alaa ko koyɗo booboy ñaama. Kanko debbo on o woniri non haa ñannde goo, e nder nokku mo ɓe woni on, dammol gootol jiibi ka nokku maɓɓe ɗon. Sonnaajo o yehi, o hutti ngol ɗoo dammol, o ƴetti teewu, o addi. O wardi nguu ɗoo teewu fii ñanndingol ɓiɓɓe makko ɓen ɗum ɗoo. On tuma, jom galleejo gooto e kawtalɓe makko ɓen yalti ari tawi mo kanko sonnaajo on. Kanko jom galleejo on o lanndii, o wi'i, "Hannde hiɗon defi ɗoo ko weli. Haray miɗo faalaa yo waɗanan geɓal goo e nder ko defuɗon kon." Kanko sonnaajo on o ndaari jom galleejo on moƴƴa. O wi'i, "Haada halaalun bi haqqina wa haraamun bi haqqikum." Menen ɗum ɗoo no daganii men, kono onon no harmanii on. Ko waɗi ko menen woni ɓe Allaahu wi'i ɓen, "Faman ibturra ghayra baghin wala aadin fala isma alayhi." Onon non, ko huunde nde tawata no harmanii on. Kanko sonnaajo on, o defi ɗum ɗoo, o ñammini ɓiɓɓe makko ɓen haa ngun ɗon teewu kadi lanni. Ɓe ruttiti e miskinankaaku ngu ɓe wonnoo e mum ngun. On tuma kanko sonnaajo on, o faami ɓaa oo ɗoo jom galle humpitike alhaali makko kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. No gasa si o immike o tawoyi oo ɗoo jom galle, etele Allaahu on no waɗani on feere, oo ɗoo yurmete ɓe, o moƴƴo e maɓɓe, ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Sonnaajo on ari tawi oo ɗoo jom galle, o sifanii mo alhaali maɓɓe on. Jom galle ɗe wii mo, "Si tawii hawrii mi jonnete ko ñaamoton kon ɗoo, haray ko laa budda jaɓanaa lan waɗden zinaa. Si tawii a jaɓii ɗum ɗon, mi jonnete dépense an e ɓiɓɓe maa ɓen ko ñaamoyon. Si a waɗaali ɗum ɗon, mi jonnataa." Sonnaajo on miijitii, o tawi waɗugol zinaa ko huunde harmunde ka Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, bakkaatu mawnuɗo kadi. Kono o miijitii kadi alhaali mo acciri ɓiɓɓe makko ɓen. Paykoy koy no jooɗii, ko paykoy koy anndanɗaa hoore maa no weelaa moƴƴa, ɓe ronku ko ɓe ñaama. O wii jooni o wakkilike waɗugol zinaa on fii yo heɓu ko ɓiɓɓe makko ɓen ñaamoya. Kanko sonnaajo on o ari, o naatidi e oo ɗoo gorko haa ɓe hewti ka suudu. O wii gorko on, "Haray huunde wootere ko yo wonu hakkunde men enen ɗiɗo tun. Wonaa hay e gooto yi'en, wonaa hay e gooto humpito kadi." Gorko o wii ɗum, "Wa ɗum ko huunde nde anndanɗaa hoore maa nde wonataa ella." O ari o soki baafe ɗen ɗe fow majje, kala damal ngal o anndi o soki ngal. Kala fenêtre mo o anndi kanko gorko on o soki. O ari o tawi sonnaajo on, sonnaajo o wii mo, "Yilto ndaaroyaa ɗee dame maa, mi tanƴinii hay jooni no woodi rentuɓe en." Gorko Gorko o yiltiti ndartoy dame ɗen ɗe ko majje o tawi ɗe soki. O arti. Sonnaajo wi mo darta a gaynaali sokude ɗe dame. O wi hey, ndu suudu ɗo ko min darni ndu ko min anndi ko dame jelu alaa damal ngal mi sokaali. Sonnaajo o wi mo kono miijito moƴƴa annda, damal gootal no woodi ngal tawata a sokaali ngal a waawataa sokude. Hakkunde men enen e Allahu tabaraka wa ta'ala. Enen ɗo ka wonɗen ɗo, Allahu subhanahu wa ta'ala no renti en hay e huunde alaa wirnaade mo kanko jalla wa ala. Hiɗa anndi ngal ɗon damal a sokaali ngal? Gorko on ka o dari ɗon o ndaari sonnaajo on, o annditi fii Allahu subhanahu wa ta'ala o huli, o yaltini mbuuɗi ɗin o jonni sonnaajo on, o sotti baafe ɗen o wi'i o yeewo. Anndi ɗum ɗo? Ko hulugol makko Allahu subhanahu wa ta'ala ka wirni. Ko waɗi on nokku ka ɓe wonnoo ɗon, ko kamɓe tun ɗiɗo wonnoo ɗon. Si mo faalano o waɗayno oya zina, o immo o yaha. Ɗum waɗi Imam Ahmad ibn Hanbal, ɓe waɗani en gimol moolanangol fii neɗɗanke mo tawata ko weddotooɗo yedda Allahu subhanahu wa ta'ala. Jooɗoɗaa an tun, wakkiloɗaa ndaarugol sonnaaɓe ɓortiiɓe. Ma jooɗoɗaa an tun, udditaa téléphone ma, ma udditaa ordinateur ma, ma huɓɓinaa télé ma, tawa ko filmuji zina wonɗaa ndaarude. Ma udditaa fotooji téléphone ma, taa ko rewɓe ɓortiiɓe woni ɗon. Ko waɗi hannde o zaman mo wuurɗen ɗo, ko ɓuri ɗuuɗude e sukaaɓe ɓe. Kala mo naatuɗaa e kartuwal mémoire mum fayda, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen a taway ko filmuji zina, kañum e rewɓe ɓortiiɓe ɗum no heewi tefe e nder téléphone ji. Haa yonti ka jiwɓe e maɓɓe kamɓe tigi, si a ndaari a taway ɗuuɗuɓe e maɓɓe, si a naati nder ton a taway ɗum non tigi no ton. Jooni non an ka weddotoɗaa an tun udditaa ɗum ɗo ndaara, Imam Ahmad ibn Hanbal ɓe maaki, haray an neɗɗo on ko yaa faamu huunde wootere. Ɓe maaki si tawi hawri a arii e naatude e suudu an tun, an tun e hoore ma, a arii e naatude e nder suudu, ɓe maaki wata wi'u ko an tun woni nder ton. Anke on si a arii e naatude e nder suudu, a fermi dame ɗen ɗe fow majje, a fermi fenêtre ji ɗin ɗi fow majji, ɓe maaki wata wi'u ko an tun woni nder ton. Ɓe maaki wi'u ka haqqille ma, wonde hiɗa wondi e goɗɗo goo. Woni hombo? Ɓe maaki anndu on mo tawata ko kanko tagi niwre nden. On mo tawata ko kanko tagi kala ko niɓɓiti e kala ko weddi, on ɗon woni Allahu subhanahu wa ta'ala himo rentu ma. Ɓe maaki, "Iza khalawta dara," si tawi hawri an neɗɗanke on a weddike e nder suudu, a naati a woni nder ton an tun, "la taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibun." Ɓe maaki, "Wa khaliqu zulami yaraka, wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan, wala anna ma takhfa alayhi yaghibu." Ɓe maaki, an neɗɗo si a weddike an tun a naati e suudu, wata jaɓu wi'ude ko min tun woni ɗo. "Wa qul alayya raqibun," wi'u miɗo wondi e goɗɗo. Ko waɗi, "Wa khaliqu zulami yaraka," taguɗo niɓe ɗen himo rentu ma ka wonɗaa ɗon. Ina naada sonnaajo an tun, naata e chambre gooto soka ɗannina lampuuji ɗin fow, Allahu no rentu ma. Miɗa ara tawa jawdi goɗɗo no waali wujja, an tun, Allahu tabaraka wa ta'ala no rentu ma. Nde an tun neɗɗanke on ina weddo, laara sonnaajo janano, annu Allahu subhanahu wa ta'ala no rentu ma. Nde an tun hiɗa weddo yara beere, ma fiima sigareeti, ma fiima doroogu, ma sallina sonnaajo janano, sikka yimɓe ɓen rentaama, ko ya anndu Allahu subhanahu wa ta'ala no rentu ma. Ɓe maaki, "Wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'a." Wata sikku Allahu tabaraka wa ta'ala no weltindo hay yeru tawungo kunni, "wala anna ma takhfa alayhi yaghib." Wata sikku kadi wonde ko woni e suuɗaade kon, onon ko suuɗoto on kon ka, no wirnanoo mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Hay e huunde wirnako mo kanko jalla wa ala. Waɗi si o wi'i, "Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahra bihi, wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar." O wi'i no fota ter e mum, kala feññinɗo konngol, ma o suuɗi konngol ngol, ma o suuɗi jemma o golli bone makko, ma o feeñi ñalorma o golli. Allahu tabaraka wa ta'ala no rendi ɗum ɗo fof. A suttinay bonki ma teddungo, ki faama wonde ka wonɗa o Allahu jalla wa ala no rentu ma. Wona yimɓe ɓen kadi hulata. Wata jaɓu hulde gite yimɓe ɓen, bal hulmo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, ka wirnina ɗon kala a weddotaako waɗa bakkatu wata jaɓu ɗum ɗo. Si wonki ma ki lanni laaɓude, ki hendike ɗum ɗo, ki sutti ɗum ɗo, hannde kadi kanki wonki kin kala an ki waɗay bakkatu. Si ki arinde waɗugol bakkatu ɗum, ki annditay Allahu ki tuuba ki kanki rutto. Ɓe maaki si a inni e ndee ɗoo toɓɓere a wowtinii wonkii maa kin ɗum ɗoo, kala ka yi'uɗaa bakkaatu a maƴay si tan annditaa Allahu tabaaraka wa ta'ala no rentu maa. Ɓe maaki etoɗaa eteteeɗi ɗin, wattaa kontande wonkii maa kin, woni muhasabatu nafsi. Wonaa neɗɗo kontanoo wonkii maa kin. Cheikh Abubakar Jabir al-Jazairi, ɓe maaki kontangol wonkii mum kin, kala neɗɗanke faalaaɗo jogitaade muhasabatu nafsi. Kono Allahu tabaraka wa ta'ala wiiri non, "Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin." Kala wonkii yo ndaaru dey ko ki woni ardinande hoore makki janngo kon. Ɗum Seydina Omar ɓe maaki, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ɓe maaki, etee etetee ɗin fof, hasbon wonkiiji mon ɗin ka aduna ɗoo, ɗo yon hasboyeede ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Bi maana ndaara wonkii maa kin ko wonɗaa gollande Allahu on kon, e ko wonɗaa ɓuydude kon, e ko wonɗaa yeddude mo kon, ɗo yo darnoyde ma kanko ñalaande darngal o kontanama. Si a kontanaali hoore maa ɗoo, haa faamuɗaa alhaali maa on, a tawoyii mo o kontaniima tun wonaa ɗo e yiite jahannama. Woni, Seydina Omar ɓe renndini e moƴƴa, yen efeede teɗɗe fof kontane wonkiiji ɗen. Jooni noon, Cheikh Abubakar Jabir al-Jazairi ɓe maaki, si hiɗa faalaa waɗde ɗum ɗon, a wahay an neɗɗanke on, woniranaa wonkii maa kin, wona neɗɗo njulaajo wonirani noon maatigi makko on. Ɓe maaki si tawii hawrii yimɓe ɓen fof jogitorii diina maɓɓe kan wona njulaajo on jogitori noon maatigi makko on, ɓe maaki fof naatayno aljanna. Ko waɗi, ɓe maaki ko e ndaar, hoore manan kun njulaajo on, no o jogitorta ɗum non, ko non jogitorta fariddaaji maa ɗin ka diina. Bi maana fariddaaji ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala farni e hoore maa ɗin, ɗin non e hoore manan kun njulaajo on ko gootum. Ɓe nganndi njulaajo on no wakkiloo piiji heewuɗi perda, kono hoore manan kun makko kun perdataa. Ko yaa eto etetee ɗin fof piiji heewuɗi perdiramaa ko ɗi perdatamaa fof, kono non hara fariddaaji maa ɗin, ɗin ɗon a wallinayɗi ɗi fof majji ɗi waalo. Ɓe maaki, jogitora sunnaaji Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɗin, wona njulaajo on jogitori non tono makko on. Eɗen anndi njulaajo, tono hay si ko 1 franc, maa tono makko on hara ko demi franc gooto, ka o naatirta o ɗaɓɓitoyee mo awa en ɗon. Sunna Nelaaɗo alayhi salatu wassalam kadi, o fanɗi o njanɗi hara a yawitaaki mo jogitoɗaa. Ɓe maaki jogitoɗaa perdi, njulaajo on kanko no jogitori perdi makko kin non, an neɗɗo on jogitoɗaa an kadi harmuɗi ɗin wa si tawii ko perdi. No njulaajo on jogirta non perdi, yo anndi perdi no anndude funnaange o yaara hirnaange. Si perdi yaari hirnaange o dogira funnaange, an kadi dogiraa non piiji harmuɗi ɗin. Ko harmi kon si ardi funnaange yaara hirnaange, si yaari e hirnaange dogiraa funnaange. Ɓe maaki si tawii alhaali maa on wonirii nii an neɗɗo on, wonkii maa kin hannde kadi ki wonnay wonkii ki tawata ko wonkii moƴƴi. Diina maa kan kadi kay ko yaari suuɗi. Kono goɗɗo no waawi jogaade ɗoo maakiti makko, tawa inde ko o wattani maakiti makko on kon, e teddungal ko o jogitani maakiti makko on kon, o jogitanaaki ɗum diina makko kan. Seede mum, a yi'ataa ɗoo hay neɗɗanke, hay e gooto, mo tawata lewru no feƴƴa maa yontere no feƴƴataa mo udditi magasin, maa taabal o ronka jooɗaade waɗa bonki. O annda tono ko o yaltini ɗon kon perdi ko o heɓi kon, o ɗaɓɓita haa o annda sabu ko waɗi haa o heɓi on perdi ɗon, o udda ngal ɗon damal fii tawa on perdi ɗon fillo. Ko fii honɗun kan, diina kan, neɗɗanke o wuura e nder ngurndan makko ɗan fes, o jooɗotaako hay ñallal gootal o miijitoo. O wi'a, "Hannde yo mi ndaaru ngal ɗoo ñallal, ko honɗun mi gollani Allahu subhanahu wa ta'ala? Gila bimbi haa kiikiiɗe, ko honɗun mi waɗani Allahu? Ene ko wakutuuji ɗin joyi tun mi juuli, kaa hay ɗin ɗon mi ronku ɗi timminde. Ɓaawo mi juulude ɗii wakutuuji joyi, mi waɗuno arrawaatib, darɗe 12 ɗe Nelaaɗo maakunoo yo waɗe ɗe naafilo. Ɓaawo ɗun, mi juuluno salaatu duha. Ɓaawo ɗun, ka mi woni ɗoo nii nii, mi heɓoyno darsu gooto, mi janngoyno kaa mi janngoyaali hannde. Ɓaawo ɗun ɗoo, min ka mi woni ɗoo, ko honɗun kadi woni ko mi gollani aduna?" Ndaara alhaali maa on. Ndaara ko bakkatuuji woni waɗɗaa, ko zinaa waɗɗaa, kaa o waye ko shirku waɗɗaa, kaa o waye ko ñoore waɗɗaa. Anndaa bakkatuuji ɗi waɗɗaa ɗin fof tuubaa rufoɗaa. Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, karamokooɓe ɓe maaki kamɓe si niɓɓiino jemma, Seydina Umar si waalike fes, ɓe waalotono haa moƴƴa, ɓe ƴetta tuggordu, ɓe lappa defte maɓɓe ɗen ley. Ɓe lanndoo hoore maɓɓe, ɓe maaka, "Enen wonki ko honɗun gollanɗaa Allahu subhanahu wa ta'ala hannde?" Eɗen anndi enen ka wonɗen ɗoo nii nii, hara ko nii wootirɗen. Mo kala waalo yo ndaara, o lanndoo wonki makko kin gila bimbi haa jemma ɗoo, ko honɗun o waɗani Allahu? En taway wallahi no fanɗi. O ndaara, Ko honɗum kadi o waɗani Ibliisa, bi maana ko piiji honɗi e honɗi o yeddiri Allahu? Ni ni no woodi hoɓɓe si a lanndike ɓe gila 6 heures bimbi haa 18 heures ma 19 heures, ko bakkatuuji honɗi e honɗi ɓe waɗi, a tawa ɓe yejjiti. Kono hakke ko ɗi ɗuuɗi kon, a tawa ɓe maanditaaki. Kono si a lanndike ɓe ko moƴƴi honɗi e honɗi ɓe waɗi, ɓe waawma wowlande ko yeru moƴƴi jeru ɓe waɗi. Hakke ko ɗin non fanɗi. Jooni non, alhaali men o yaari ni, mo kala no haani wattande hakkil, tawa kala ñallal gootal, ñallal kala ñallal, wonaa yontere kala yontere dey, a daroto waɗanaa hoore maa comptabilité moolanaaɗo, anndaa gila bimbi haa kiikiiɗe ko honɗum waɗanɗaa Allahu, gila bimbi haa kiikiiɗe ko honɗum waɗanɗaa Ibliisa, gila bimbi haa kiikiiɗe ko honɗum waɗanɗaa wonkii maa kin, gila bimbi haa kiikiiɗe ko honɗum koyniɗaa. Hoɓɓe ɓe maaki sa'a men o ko ɗo woni. وما كان فيه من صواب فمن الله وحده، وما كان فيه من خطأ فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala tawuɗo en ɗo, e newnani en ɗee ɗoo golle. Haray, en nanii maa ko Ceerno on, ko gasa hara faayida heɓike moƴƴa, nafoore heɓike kadi ɗum. On kadi, ɗum ko wiyetee kon, Ceernoojo on, o wi'i, o deftere makko Al-Maqamatul Haruri, o wi'i, "Bala'ul fata ittiba hawa Allah." O wi'i, "Sa nanii halkaare suka, masiibo gasa, ko jokkugol faale woni." Si ndaarama noon, luccana en ɗo seeɗa ko woni e hoore men ko naataali iwde waɗde. Ko ko woodi e kene, yaltude ka ɗo laare enen ɗaɓɓiriiɓe, enen yimɓe ɓen, enen accanaaɓe ɓen, nano moƴƴa ɗiɗɗo ɗo, enen accanaaɓe ɓen ka men, enen yimɓe ɓen ka men, enen goorooɓe ɓen ka men, ndaaren ɓiɓɓe men rewɓe ɓen e banndiraaɓe men rewɓe ɓen ka tawa. Anndi ko samedi, ko hedde dimanche. Alansara, tawi kiwo addi ko ɗum ɗawi kam kiwo, waɗi ko kilo ɗiɗi. Waɗi kilo ɗiɗi gasɗi, ko ɓen ɗon sumri seeɗa. Waɗi gaara on teddungal ɓaawo ngon, awa ɗe keeci ɗi heɓuno korɗi. Ma teddungal keeci ɗin, awa ɓaalaaje ɗe heɓuno gaara on. Ɓe sanci koye maɓɓe haa seytaane yankiri min wuriyo. Ɓe yalti ɓe nangi garawol. Ko ɓiɓɓe gorko ɓen ni, ko ɓiɓɓe accanaa ɓen ni, ko ɓiɓɓe imaamu ɓen ni, ko ɓiɓɓe ɓadoro, a yi'ata ɗum tawa ko woni Allah ka fii mawɓe o ko diina. Ka ɓe yalti ɗon, ɓe lesti mbuuɗi man kaa ton. Ɓe lesti cuuɗi labaaɗi man kaa ka ɓe kadi ɓaddi ɗo yalti ton. Ɓe lesti conci kadi ɗaɗaa ton. Kono ko diina e leydi moƴƴi woni alaa ka baldeeji. Ɗum ko alaa ka ɓe yalti ton. Kono no rewde hoore mum, kirande wonaa nde remarke tundaaro. Kono no saabiiɗo kaamara o, e saabiiɗo kaamara ma ɓiɗɗo miskiino on ɓe kalaa on leyda, on bato leyda. O ɓiɓɓe patronɓe ɓurɓe marde jawle ɓen, e ɓiɓɓe karamokon ɓen, e ɓiɓɓe accanaa ɓen, e ɓiɓɓe lamɓe ɓen, ko ɓen woni e yeeyude hoore mum ka garo, yaye garo. Ɓay ɗiɗɗa ɗo, aɓe maki ɗiɗi, faata faata ka yeey. Jiɗuɗaa yiɗaa a laaray. Ɓay no ka sera laawol, no ka dambugal suudu maa, no ka dambugal suudu am. Ino ka jawle magasin maa, no ka magasin. E wona ndaaree ɓiɓɓe no rewɓe miñiraaɓe mo woni yeeyude hoore mum. Ɗo ko sengo jikkere amen. Jooni non, ɗum kelli jiwo gooto. Gonɗo, sonnaajo gooto.